Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, kattanɗo kala huunde, laamɗo joom njoɓdi, baɗoowo ko haani, waɗa laatoo. Dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde, tawi en ñalli hoore biir 19 lewru Mbooy, woni tataɓuru, hitaande 2022. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ene to karallaagal to gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓeere ko Jennga Yeyno, Abbas Malal Abbas. Ene wallondira e basu men Bandu Boolo mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Toon to Dewlaaji Dennduɗi ko Aysata Jallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, yumal Mamadou Guuroowo. Toon to Modena, leydi Itali, ko Abdoul Wahabu Kan, heedani en toon Kanjel Badu Penda. Gorko mo yara daande foonde koole lammaade, sabbundu ngaakooji. En calminii mawɗo galle men, Ibrahima Umar Kat Katante Leñol, walla mbiyen mo Kanjel Badu Penda, gorko Yeroyaaɓe mo bonna gilli. En mbii mo jam hiire makko. Tawi ne huufi haalirde nde giɗo mon, gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe Saare Hamme e Nammaadi, Juugele Falo Salli townde Tomborde. Ngabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. En calminii Ndulmaaji e kuuɓal Dembe Funeeɓe, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Sikke alaa, gaaci belɗi nana heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo Liidu Jeeri Ban Buuɗi, Dunngu Wuro Alfa to sukaaɓe njibinaa Kalfa. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Tawi ko e deftere gorko mo Mboya Waha, winndirooɓe daha kala e sahaa, Hamme Amadou Ly. En calminii mo, en nduwaniima mo kadi kaaɗtudi. To woni eno woniri, en mbii mo kadi kisal Geno e ndeen ko mum yo won e makko. Nde tawnoo so wuurii nafat, ɓuri so ɓooyii ma nattu. En mbiimo jam hiire makko haa toon to Dakar, laamorgo ngenndi Senegaal. Waktu 21ɓiijo pawɗo hojomaaji 53 njoni ɗo henna e dongre Europe. Tawi ko ɗiin waktuuji 20 pawɗi hojomaaji 53 njoni toon to Fonndu Jeeri e Naanaango. En calminii toon Mamadou Dia, giri ngenndi Pulaar, en mbiimo jam hiire makko. Joom deftere nde ngannduɗaa ko ɓataake renndo. En calminii mo, en calminii Fonndunaaɓe fof e innde makko. En mbiiɓe jam hiire maɓɓe. Sikke alaa, hade meɗen naatde e mbunndi yeewtere nde, en nduwaniima ndulmaaji fof e kuuɓal. En nduwaniima noon mawni meɗen Basiiru Moyti e duttugol goram e siraagel makko. En nduwaniima ɗo henna mawni men Aissata Conngaan, Aissata Duuda. En nduwaniima galle Connga fof e kuuɓal. En mbiiɓe kadi goram suka jaaɗo, yurmeende Geno yo won e makko. Ko noon de woni e aduna, nde tawnoo aduna ko jalna wayna. Aduna ñeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo wooda, jalnoowo wayna mo jaadiiɗo fada. En nduwaniima ɓe e kuuɓal. Yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon. En nduwaniima kadi Amadou Ly e wondude e Samba Ly. Kamɓe fof ɓe nduwanaama e duttugol neene meɗen Habi Saydou. En mbii kadi yurmeende Geno yo won e makko, kanko e Madi Juul. Ko noon ne nduwaniroɗen giɗo meɗen Kardiatou Ba e duttugol kaaniraagel muɗum hanki. Ɗum noon en nduwaniima ɓe kamɓe fof, banndiraaɓe tedduɓe. Ɗum noon kala tan yaaraaɓe, yo Joomiraaɗo lomto lomtina yaaɓe ɓe kadi, yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon, nde tawnoo aduna woni heen ko yaa mbiɗo mi ara. Tigi, sen ngarii e fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, en ngariino heen e nokkuuji keewɗi e nder yeewtere he. En ngariino heen haa ɗo oɗo giɗaaɗo haalata ɗiɗo haalaaji, haa fuɗɗi jiiɓde hoore ngaala, ngaala hafti yehi. En ngariino ɗoon haa ɓe ngarti toon to Dunguru. Eɗen nganndi oɗo sahaa fof Dunguru, ekkolaaji muɗum woni koye udditde. Eɓe mbeltii ɗee ɗoon balɗe, eɓe cumba, eɓe ceeƴo. En ngariino heen haa ɗoon. En ngariino heen haa ngannduɗaa hoore maaɗa ɗo sukaaɓe ɓe heen ne ngari e ɗee ɗo heen balɗe gadane, ko udditgol tolnooji ɗi heen, tonngu fof yiiti jalo mum haa heddi giɗaaɗo. Kono gila ñalawma gadano o e duɗe he, giɗaaɗo Yaya ina hettindoo refto doggol janngooɓe ɓe, won innde wootere e doggol janngooɓe ɓe ene filfiltondira e leppi nganndanɗaa hoore maaɗa miijo giɗaaɗo. Ko ɗo ngoppirnoɗen yeewtere meɗen hoore biir yawtude. Joomiraaɗo muñanii en hannde kadi, en ngartii ngam jokkude nde ɗo yeewtere. Sikke alaa, ngonɗen koye deftere meɗen nde ngannduɗaa wiyeteende Koyɗol Muumo. So wiyaama Koyɗol Muumo noon, ene heewno jolde e renndo meɗen. So neɗɗo haali huunde wiye, "Ɗum de tan ko koyɗol muumo." Koyɗol muumo kam holno wayata, banndiraaɓe tedduɓe? So muumo haali holno anndirtee? Kettoɗen nde ɗo deftere. Ma on nganndu holko woni koyɗol muumo e nde ɗo deftere inniraande Koyɗol Muumo. Mbele ko koyɗol muumo nde firtata? Mbele nganndanɗaa hoore maaɗa ko firooji goɗɗi, walla ko waawi heen wonde fof? Hadis fulɓe wi, kala ko woni e lahal ma juuɗe njeetu. Ɗum noon, ndokkee en noppi mon, min kaalanon ko min ngadde nde ɗo deftere. Jooni noon, miijooji ɗi mbiɗen nana e hakkille giɗaaɗo. Watti hankadi ne, kala nde bajjel teeli, o naatata ko e lobugel miijooji. Ɓernde nde ene fiɓa, hakkille o ene fiɓta. Kanko oɗo henna giɗaaɗo, hannde dey, o wi hannde dey, kala nde njiimoomi, mi naamnoto mo, oɗo henna suka debbo, yettoode amen de ko wootere. Yanti heen kadi, ko tokara neenam, hay so tawii wonaa ko ɓernde am nde henna hoɗi e makko ko, ɗum ɗo fof ko laabi ɗi mbaawmi yettoraade mo. So mi fotii e makko tan, woodat ko tinmi e ɓerndam, wooda ko tinmi e ɓanndu am, ko ɓuri lobbinaade e terɗe ɓanndam ene dilla. Kono kadi, ko so tawii mi noddii mo, Holko mbaawmi wiide mo? Mbele o janndinta kam? Mbele o wiyata kam ko mi dowriyanke? Mi annda diiraango wuro ngo. Ndeen ne dey, ko ɗo henna e Dunkuru njibinaami. Ngol ɗo, so tawii min pottii tan, mi noddiran mo ɓinngel baaba. Ine waawi, hay so tawii ko njurum oɗo henna, njurum o jogoo e am. Walla ni, mi noddira mo tokara neene, fof ene wona. So a wii neɗɗo ɓinngel baaba, e so a wii ɗum tokara neene fof, ko e inɗe belɗe jeyaa. O wii ko ɗii ɗoon miijooji goram giɗaaɗo waaldata fenndude, ɗi mbaala fenndaade e ɓernde makko kanko giɗaaɗo. Ko ɗe beñweñce, ko ɗee ɗo henne beñweñce piyondirta, ine mbadda taaro yirillo e nder hakkille oɗo henna suka. Ndeke ko ŋatata ko giɗaaɗo, ko ɗum tigi ŋurɓitta Takko Tokosel. Ellee ko ɓonngu gilli ɓuuci ƴiiƴam giɗaaɗo loowi e Takko. Kono suka debbo o henna ina jogii kulol e oɗo suka, tukkiiɗo e defte mum tan mo tukkittaako. Kala nde giɗaaɗo yalti walla yaltini konngol, tawata ko janngoowo o henna noddi mo to alluwal. To ko Aliw Muumo woni mo haalata gaa e Dunguru, ko giɗaaɗo luɓi jikku bammum cawndiiɗo. Sinno ko gurel Gala Caajo en, Bajjel ina heppa nganndanɗaa hoore ma ko fawata defte mum tawa oori. Kono ɗo ko njawdi tonngaandi walla nehaandi. Ene woodi ɗo gootel, kanko oɗo henna giɗaaɗo. Ko nii ɓe ngoniri e aawde e nder ɓerɗe gulle jokkondiral palɗe e hoddiro. Giɗaaɗo nani fuɗɗo henna seertude e wutte gacce mo gurel Gala Caajo ñaantunoo ɗum o. Ko gacce wonnoo walla ko horaade anndude dame naatirɗe e dingiral gilli teeru. Kono jooni o hetti ɓoornugal Dunguru. Ñalawmaaji gadani e duɗal ngal, giɗaaɗo sabu peertal mum fuɗɗiima hankadi ni halfude yoga e almuɓɓe ɓe e dow baawgol mum jaabtaade naamnde ceerno o. Tawa nganndanɗaa e jaabtowol o watti jaabtaade naamnde ceerno o. To duɗe les ko ceerno halfi almuɓɓe. Omo waawnoo waawnude almuɓɓe, almuudo o e waɗde ɗum muuyo makko. Ɗo duɗe ɗo e hakkundeeje ɗo henna, ɗo duɗe hakkundeeje ɗo, ceernaaɓe ɓe ine ɓattondiri e almuɓɓe mumen. Kono ɗo e duɗe toowɗe ɗe, almuudo fof ko kañum darantoo henna hoore mum. Jannginooɓe ɓe ngondaaka hay gooto, ko neɗɗo tan wojatee hoore mum. Giɗaaɗo way kono paamnooɗo ɗum ni, kañum oɗo giɗaaɗo, o way kono paamnooɗo ɗum ɗon ni. Won naamndal gootal noon soominoo e hoore giɗaaɗo. Ko naamndal ngal ngam yiɗde anndude walla ko coktirgal ngam udditde damal jokkondiral hakkunde makko e Takko. Nde ceerno maɓɓe jannginoowo o ganndal miijto fuɗɗorii naamnde almuɓɓe, giɗaaɗo suuti junngo. Nde ceerno fuɗɗii tan, giɗaaɗo kañum suuti junngo. Kanko giɗaaɗo o wii, "Ceerno, holko waɗi yimɓe ina nannda?" Deƴƴere nde juuti, hay gooto jaabaaki. Ceerno o artiri naamndal ngal e almuɓɓe ɓe. O wii, "Mbele ko jiidigal, ko fartaŋŋe, ko hoddiro?" Walla ko Allah waɗata ɗum ɗon, wattiri ɗe ɗon lamde almuɓe ɓe. Wartiri ɗen lamde almuɓe ɓe. Almuɓe ɓe ina njaltina miijooji moggininooɗe e mbirniindi, kono ɗi jaabawuuji ina ŋakki safrude ngoƴa giɗaaɗo. Ceerno o ƴetti konngol ngam rokkude miijo mum e naamndal ngal. O wi, ina gasa tawa to bannge science eɓe njoganii ɗum jaabawol tabitngol to bannge witto, kono e ganndal miijo luggo ngal, ngal ngonɗen e dow mum ngal, ceerno o ina fuɗɗo safrude tan ngoƴa giɗaaɗo ka tan haa liital ngal wutti. O heɓɓiti kanko ceerno o wi, eɗen mbaawi yowde ɗo henna naamndal ngal haa yontere aroore so jeyɗo o ñaawi. So oɗo tawi taade sahaa mo ngannduɗaa mo njaltanno ɗen o yonti. Eɗen mbaawi yowde ɗo naamndal ngal haa ñande wonde. Almuɓɓe ɓe njalti ine mbakki kartaaɓe mumen. E damal he woodi paliiɗo giɗaaɗo. No falori ni no giɗaaɗo ni noon, suko o wayno giɗaaɗo ni. O huli. O wakliti e suko o. On weeɗi mo ɓataake. Oɗo ɓataake alaa innde. Ine winnda e dow ɓataake o noon, tiinno hoto janngu haa njettoɗaa henna galle mum. Ɗum de winnda e dow oɗo ɓataake. O wii mo, ene winnda e ɓataake he, tinno de, hoto janngu oɗo ɓataake haa njettoɗaa galle mum. Goram, ɓataake de ne wayi wonde kumpani, so a tottaama ɗum kadi a wiyaama woto janngu haa njettoɗaa. A faayat koy. Janngooɓe ɓe carondiri, ina cumbana ñalɗi ɗi, moni fof koko lelnunoo henna eɓɓo mum, fawi ɗum e ɗiɗo henna ñalɗi ɗi njanngetaake. Giɗaaɗo ina taaɓoo ngam humpitaade ko soomi e oɗo henna ɓataake. Hakkunde école o e galle maɓɓe wayi e giɗaaɗo kono ɗanngal goɗɗungal ni. Suko o ina adorinoo so tawii yettiima salminat koreeji galle o fof. Ɓe heen o woppunoo ko ene pinaani tawo, woɗɓe ɓe tawi ko ina naatti. E oon ñalawma, giɗaaɗo fukki kartaabal mum tan, ajjiima dow leeso wonngo e nder suudu sukaaɓe, kanko giɗaaɗo. Nden o ajjiima e dow ngooɗo leeso, o ajji o ɓoortaani paɗe makko. Becce ɗe ine pawi e dow leeso. Becce ɗe ene pawi e dow leeso, koyɗe ɗe ine ñippi e leydi. O udditi ɓataake o. Holko waɗa e oɗo ɓataake? O hawri e hello adango e oɗo ɓataake, o hawri heen. O hawri e hello he tan ɗo hippiti, udditi o ɓataake o tan, o hawri heen ko laare, ko miin winndu ma ngel ɗo henna deftel gilli. Tiinno giɗo, waɗanam ngardiindi. No fodoore hecciri tagoore ni, ko noon gilli kecciri yiɗondirɓe. Sa yiɗi mi tuggoya dow kammu, koyɗe men ina ñippi e dow leydi, terɗe men ina paccira, ene paccira gilli. Tawa ɓerɗe men ina kiiroyi dow weeyo, gilli kooti ɗo njeyanoo gila hanki haa goram. Ko ɗum waɗi jimoowo wiino, yonta am ngari jimen gilli, gooto kala sifo heen ko anndi. Hetto min mi sifo heen seeɗa. Sinno gilli ngonno denngere walla mbaangu, yontaaji ɗi ndawri wolde, ɓalli keewɗi keewa gudde. Goram njiya njeeɗiɗo toɓɓo gooto, taw gooto no woni mo toɓɓi, ɓurɗo yaawde fiɗa e ɓernde. Kono wonaa toon paaɗen. Ay haa to ngarnoɗen heen e nde ɗon yimre, so en njimii gilli won e miijooji ceeka duule ene ngabbo giɗo e weeyo. A nani kaɗo haala. O wi, tawa ɓerɗe men ina kiiroyi dow weeyo gilli kootiiɗo njeeno gila hanki. Laare. Hunuko lemsu tan, kono ɓernde ina haalda. Ɓerɗe ina kaalda. Ko yitere gilli ngadimaami yiirude. Ete rogere gilli heewata sokkooɓe. En mbino to, so jeere gilli ene woodi yahooɓe keewaani, ngam jeeyoowo gilli hiirata jarnaani, sabu mo soodi gilli wondi ko anndaani, bonnoowo gilli noon wondi ko reenaaki. Goram, gilli ko ñaw cukaagu, ene heewi reppeende. Jokku. Eey. O wi, ete hen rogere gilli heewata sokkooɓe. Miijo am ƴoogi gilli, miijo am ƴoogi gilli ko e dow kammu. Toɓi e ɓerɗe men annoore yaynotoonde dingiral gilli. E nder heen pittaali men ine naayoo naale. Miɗo siifa ɓataake gilli mo joofataa, kelme peleme ƴoogaaɗe e ɓernde, ɓernde yinnde ronkunde sabbaade, nde anndaa ko fadi ɗum oya bannge. Anndu ɗee to bannge de ngalaa e fonngo, ñande naatɗaa e maayo gilli tan, fellir heddaade heen, ngam ɗee to bannge ngalaa fonngo, njanta e ɓeen yoolinooɓe ngam mumen abbaade gilli. Ƴeew ɗi gilli ngalaa duuɓi, kala yonta ma hawru heen. Jokku. O wi nde anndaa ko fadi ɗum oya bannge. Kono ñabbu gilli yahataa opitaal. Goram. So mi ronkii sago am e dingiral dunguru, ma mi rokke aadi to boowal darnga. So tawii butufal wuttii e dow saam. Eskey, detiiɗi. O wi so tawii butufal wuttii e dow saam, ma mi yiilo giɗaaɗo, haa mi nannga e junngo. Mbadden ndew, ndew mi takon haa taccen siraaɗi. Eskey. Gelongal Ba wiino, so tawii gonɗo laakara ne yiilo giɗo mum, ma mi yiilo mo, haa mi yiiti ma, mi wii ma ndaa ɗum. Ah, weli sanne. Jokku. Ko noon Gelongal Ba wi, o wi so tawii gonɗo laakara ene yiilo giɗo mum, ma mi yiilo mo, haa mi yiito ma, mi wii ma ndaa ɗum. Wadde oɗo kañum ne haali ɗo haalaaji tiiɗɗi, oɗo heen Takko Tokosel Goram. O wi mbadden ndew mi takon, ndew mi takel haa taccen siraaɗi. Laare e jimɗi gilli, miin ko mi limtoowo, mi tonnga ɗo tan heddo saataade. Ɗum ko lowre nde poɗɗaa remtaade. Giɗaaɗo, Allah de anndi holno mbaddata e o ɓataake, kono haala mawko nan heen goram. Giɗaaɗo nde janngata oɗo ɓataake, bettuɗo ɗum, neldel ɓernde ngal, neldel ɓernde ngal ɗo henna moftunoo, omo hori yettinde. Omo hori yettinde oɗo henna ɓataake mo janngata. Wonno koko betti mo, kanko mo yiɗi oɗo suka debbo, te omo aandi heen holno jogori yettinde, ndeke suka debbo goram ene yiɗi mo haa waawa, ronki kañum jaggude gilli muɗum, haalani mo. Eey, jooni noon, o way kono jaltuɗo oɗo henna aduna ni, naati e winndere hesere, aɗa jannga e annoore feeñde e laral yeeso makko, binndanɗe mbelemma. Ɓataake o ko o gooto, kono o janngaama laabi keewɗi, haa o naatti e binndanɗe kuñaaɗe. Giɗaaɗo wayno gonɗo e koyɗol ni, sahaa fof o sowta oɗo henna ɓataake, o yuurnitoo heen won ngannduɗaa hoore maaɗa kelme walla yumre, kadi o hippa mo. Wonno ko mbelemma waɗata noon. Sahaa fof tan o waɗa noon, o yuurnito tan o hippa mo. Fooftere nde noon ko balɗe ɗiɗi, kono ɗum wayi e giɗaaɗo kono jonte ɗiɗi ni. No almuudo muddo añiri altine, ko noon giɗaaɗo yiɗirno henna reɗɗirde balɗe ɗiɗi ɗe henna, watta ɗum ngannduɗaa hojomaaji. Altine ko ñalawma kawrital yownooɓe e eɓɓooji mumen. Oɗo ñalawma aadi hay dañde mo ɗo joli ngannduɗaa hakkunde leegal e leegal weeɓaani. Subaka o ko yimɓe ɓe henna terata otooji ɗi ina njiiloo ɗo njoli. So tawi ƴeewi, so tawi ngannduɗaa hoore ma ƴeewi, so tawi a ƴeewi no ɓe ndiiriranta ni, cikkata ngannduɗaa hoore ma kala heen jolɗo yoɓata. So a yii no ɓe ndokiranta ɗiɗo otooji ni, cikkata kay ko jolgol ngol alaa njoɓdi. Hakke no yimɓe ɓe ndiddirta ɗiɗo otooji. So tawi kadi a ƴeewi no ɓe ndiirdata ni, cikkata ko ɓe njoɓata kamɓe ngannduɗaa hoore maaɗa. Kono so tawi a yehi haa ñalawma o henna woɗɗoyi, ko amparanteeɓe ɓe njaɓɓoyto henna yimɓe ɓe. Ina limta leeɗe, ina mbelno jolooɓe. Giɗaaɗo keewnooɗo arde tan hippo e defte mum, adiima nguri muɓɓitde gite. Jumaaji Dunguru ina eero law, kono giɗaaɗo woni seede maɓɓe, Alla ko mawɗo oɗon ñande. Giɗaaɗo woni seede maɓɓe, Alla ko mawɗo oɗon ñande. E nder boowal école o, giɗaaɗo ina laggoo gite, ina raawndoo no gaynaako mbo holsere mum henna jofaani ni. E nder miijooji caytooji pelɓondirooji e nder ɓernde makko, won daande taƴi callalal mbeelu ngoƴaaji makko. Nde wi, mate won mo ndokkondirɗaa ɗo henna aadi, araani taw? Giɗaaɗo wayno kersuɗo ni, hade mum sinngitaade, wi, aan koy hannde aɗa ñaanti koy, mbele alaa jaagorɗo? Mbele alaa jaagorɗo, mbele alaa jaagorɗo biiɗo ine lootoy ma to beeli Kawsara, to beeli Kawsara wuurɓe? Beeli Kawsara wuurɓe, to wonni to heeɗa tan. O wi, mbele alaa jaagorɗo biiɗo ine lootoy ma to beeli Kawsara wuurɓe? Takko gonnooɗo e ɓedde tolno, ɗo ɓataake mum yetti e ɓernde giɗaaɗo. Waawi anndude giɗaaɗo loggiima, waawi anndude giɗaaɗo loggiima e jawlol mum. O waawi anndude giɗaaɗo loggiima e jawlol makko, kanko Takko. Giɗaaɗo ne fooli ngaccon mum, wayi no duttiiɗo e dingiral gurel Galo Caajo en ni. Liital wutti ɗo ɓadii, ɓe ndotti yeewtere maɓɓe e hakkunde. Sukaaɓe ɓe naatti e janngirdu. Winndannde, Ceerno wi, winndannde men hannde ine waawi soomora jaabowol naamndal jaltunoongal nde mbaynondirten nde. Hannde njiɗɗen haalde koko feewti e hoddiro. Jaltugol helmere nde e hunuko Ceerno o yaadi e naatgol mayre, yaade e naatgol mayre to alluwal. O winndi ɗum binndol ɓuttol, o waɗi diidol les. O winndi ɗum binndol ɓuttol, o waɗi diidol les. O wi, kono ko adii nde mbeɗa naata e mbundi mbundi winndannde men, ene jari mi siftina on tinndol Oedipe. Oedipe tagiranoo ko warde baaba mum, humtana neene mum. Wala hawla wala quwwata illa billah. Eey, warde baaba mum, humtana neene mum. Duɗal ngal fof ɓamtidi. Haa. Alay sago. Haa ɗum waɗi diiraango manngo noon, alay sago. Fof arti wi, keɗ ɗew. Ceerno o jokki. O wi, nde neene makko woni reedu, omo foti jibineede, yehi to bileejo to. Bileejo o wi mo, aan dey, ɓiɗɗo mo cowiɗaa o, ko kañum yooɓoto fittaandu bammum, rutto humtan ma. Neeniraaɗo o naniraani ɗum jam. Ceerno o ina haala deƴƴaani, kono almuɓɓe ɓe ina keñii e anndude to nde henna ƴiiwoonde jogori siltude. O wi, nde Oedipe jibinaa, neeniraaɗo o ƴetti mo, weddoyii mo ladde to ɓuri woɗɗude. Ko aynaaɓe kocci ɗoon Oedipe, nawi mo to galle laamɗo wuro. Oon laamɗo nde wonnoo ko donkunooɗo dañde ɓiɗɗo gorko, wi ko weli ko wayni. Wi ko weli ko wayni. Ko ɗum yinno. Oɗo laamɗo ko ɗum yinno. Duɗal ngal ina wi teɓ janngooɓe. Ɓe ina puttini gite, ina pawi e ceerno o, giɗaaɗo kañum hakkille mum fof ina fecci e yiɗde anndude ɗo tinndol ngol joofata. E miijaade Takko, sahaa e sahaa fof o wujja mo yitere. Oon ne yeeƴo nannga. Takko ne kañum ne yeeƴo nannga mo ñoore ndaarɗe. Kono ɗum haɗaani ceerno o ina jokki ngol ɗo tinndol. Moni fof yiɗi anndude ceɓceɓel mum. O wi, Oedipe woni ɗoon ina nehi needi laamɗo, anndaa heen hay huunde. Oedipe anndaa laamɗo o wonaa bammum. Nde yehi noon haa Oedipe mawni, o watti yahde e tiimooɓe. Bileejo gooto wi mo, aan dey, ma war bamma, leltoɗaa e mbalndi mum. Oedipe naniraani ɗum jam, o felliti dogde. Hoddiro o yalta wuro ngo. Tawde o hoddiri laamɗo o woni bammakko kanko Oedipe. Ɗum o hoddiri. Oedipe yalti wuro. E laawol he o fotti e bammakko tigi rigi mo anndaa o. Ina feri caggal nde liɓaa e laamu mum. E nder duɗal he, pele mettellu ina nanoo Allah e ngannduɗaa hoore maaɗa deƴƴere. Duɗal ɗo ɓe njooɗii ɗo, hay so ko mettellu yahata ɗoon, yimɓe ene mbaawi nande teppe muɗum Allah e deƴƴere. Ma mbiyaa ceerno o ko maleyka darii e yeeso maayɓe, ina jangtoo. Ene wiya ɓe, "Man rabbuka?" Haa goram. Ngol ɗo konngol, so tawii haalaama, ciftoren ɗo maamiraaɓe meɗen, Awli Yero Mayram e maama meɗen Ndiya Jeynaba e maama men Jaari Sakke, Jaari Si. O wiye Awli Yero Mayram. An kam mbiɗa so tawi neɗɗo maayi, maleykaaji ɗi ko mbiyata? O wi mbiyan ma ko man rabbuka mo jeyi ma. O wiye Awli Yero Mayram. Man rabbuka fof ko meerorde. Man rabbuka, meerorde tan, jiɗi hakko fiide. Goram, yurmeende gene yo won e yaaɓe ɓe ngarta tan. Aduna, jalla wayna. O wi ɓe mbiyan, way kono maleyka woni ngannduɗaa hoore maaɗa yeeso mum en wiya man rabbuka. O wi e oon yonta, so laamɓe ɗiɗo potti ko ngarmi ngara wonata, heewno waɗde hakkunde maɓɓe. Ɓe nanngondiri, o dib wari mawɗo o, jokki laawol mum. O ari e wuro wooto, debbo laamɗo ina diwɗi ɗoon, kono e ngoon wuro, koɗo naatata ɗum so wonaa nde jaabti naamndal e naatirɗe wuro ngo. So wonaa o jaabti naamndal e naatirɗe wuro ngo, o naatata ɗo. O wi, hol tagoore aduna yaaroore koyɗe nayi, nde famɗi nde, so tawi mawni, nayi ngonta ɗiɗi, ɗiɗi njaha haa ngonta tati. O dib dartaaki ni, jaabti ɗum, wi ɗum ko neɗɗo, kelle poɓɓe. O dib woppa naati wuro ngo. O rokka ɗoon debbo laamɗo o, o humtani ɗum. Duuɓi seeɗa pawi heen, ñaw feeñi e wuro ngo, ronka anndeede holko ittata nguɗo ñaw. Ronka anndeede holko ittata nguɗo ñaw. Nde ɓe njehi to tiimoowo gooto, on habri ɓe won musiiba baɗɗo e wuro ngo. Sabu laamɗo garɗo o, mo wari o e laawol o ko bammum. Debbo mo humtani o ko neene makko. Nde ceerno o joofni tan, uumaango ngo huuɓtodinngo waɗi iidaango e duɗal ngal. Almuɓɓe ɓe ina piɓi, ina piɓa, ina piɓta e nder ka ngannduɗaa hoore maaɗa jeddi hakkunde mumen. Moni e maɓɓe fof ina hetta peeje, moni e maɓɓe fof ina hetta peeje, ina darna pooti ɗo odit ɗo. Ene njaafo ɗon, ene hetta peeje, ene darna ɗo odit ɗo, odit ɗo. Holɗo foti yaltirde? Takko Tokosel suuti hoore, tawi giɗaaɗo ina fawi e muɗum gite. Dowriyanke o ina wayno kersoowo ni, oljo oljo, duɗal ngal nan nattondiri e oolel liital to dingiral to. Almuɓɓe ɓe pelliti heen jokkoyde faccirooji mumen boowal. Eɓe eelna no ɓoti ngannduɗaa hoore maaɗa kontuɗi ni. E nder boli dunguru, naange nge naatani cagataagal mum, natti jaɓde ndaareede. Caafe ɗe coomdiima e henndu mbooyi. Ellee ko ɗe nelaaɗe yo ɗe coottoy bakkatuuji miskineeɓe. Giɗaaɗo e Takko Tokosel njalti janngirdu. Ene ngujjondira miijooji jaltinooji muuya. Ɓe puɗɗiima yaltude leegal les, ɓe loowani leegal hakkunde. Ko hedde dinndeewi Saajo giɗaaɗo fonnoo selde, kono o jebbilaniima yiɗde Takko. Bismiiɗo mo galle mumen. E nder weltaare maɓɓe, e nder weltaare maɓɓe, won daande telɓini konngol Takko Tokosel. Guurnoowo jaare, baroowo jaare, ñawnoowo jaare, cellinoowo jaare. Damngel lelii sellaani, ko ɗum sikkanaa, walla ñawngel lelii sellaani, ko ɗum tan sikkanaa, ko ɗum sikkanoo ɓoorniiɗo daneeji ina ñaaƴa waltoy laakara. Yo Allah rokkam yiide neenam Faatimata, min njaada guppol beeli Kawsara Amada. Ceernaajo men Boyinnaaji Aamadu Ganndo ko laaɓɗo reedu, Ko laaɓɗo ruuhu mo tikkataa, omo newnana konngol. Giɗaaɗo suddi beytol Yaayaa jelotooɗo. O wi, miin noon kam, oɗo henna beytoowo, omo waawi dillinde ɓerndam. Kala nde o ari galle amen, yelaade konngol makko ine woɗɗoya e am. Etee, so tawii mi fotii e makko tan, won ko tiiɗi ko majnata e ɓanndu am he. Takko Tokosel deƴƴi ko juuti, jaabaaki. Haa ɓooyi, o ɓamti gite, o wi, giɗaaɗo o, giɗaaɗo o wonaa beytoowo, o ko baabam. Jara boom, hay so tawii ko baabam, hay so tawii ko baabam kay, ko beytoowo. A haali goonga. Giɗaaɗo wayno kersuɗo ni. O deƴƴi ko juuti no gaanɗo ni. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ɗo giɗaaɗo deƴƴi ko juuti no wayno gaanɗo ni, enen no mataw ko ɗon tan hannde njoyten nde ɗo yeewtere, haa ñande wonde so tawii jeyɗo ñaawi. En njetti hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yero Yaaɓe, to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri, mbiɓe ketki malaaki. En njetti rewintooɓe jeewte meɗen toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yero Yaaɓe, en calminii toon denndi men Fandaw Soñaan, en mbiyii mo kadi ketki malaaki haa toon Ndulumaaji Demmbe Alla, haa toon to Beauvais leydi France. En mbiyii mo jam hiiri e makko. En calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to Waalo Fenndo, hettotooɓe en ngaa ɗo saanga. Toon to hettotooɓe en to haalirde Añam, haa toon to hettotooɓe en to Tokosel Radio, eɗen nganndi won hettotooɓe en toon e ngaa ɗo saanga. En calminii toon giɗo men Haruna Moussa Ndiaye, en calminii mo no feewi, kanko ne kadi en nduwaniima mo e ustaare baaɗiiko gustiiɗo ɗee ɗo balɗe goram. En nduwaniima mo kanko Haruna Moussa Ndiaye, eɗen nganndi jeewte ɗe so njontii, omo rewindoo ɗum no haaniri ni. Toon to Weendu Jammi kadi, en mbiyii ɓe kadi jam hiiri e maɓɓe toon to Weendu Jammi, diiwaan Podor, sabu eɓe kettoo en toon to Tokosel Radio no haaniri ni. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en ndokkondirii aadi haa janngo so jeyɗo ñaawi e yeewtere meɗen denɗiraagal. Woto ndogee noon, ngaron law, ngaddon kadi e jeewte meɗen, ngaddon kadi yanooji mooɗon e denɗiraagal. So jeyɗo ñaawi, hakkunde amen mooɗon janngo so jeyɗo ñaawi e yeewtere men denɗiraagal, tawi ko ɗoon e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yero Yaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Amin ya rabbal alamin. To karallaagal to wonnoo toon ko Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi, Aminata Siré Basum, Abdoul Wahab Kane ene huufnoo haalirde nde, Laamtoor Sal Abdoul Tokosel, Ndulumaaji Dembe e Funeeɓe, Saare Hamme, Nammaadi Juugele, Falo Salli, en mbii Ndulumaaji e kuuɓal, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Yo jam waal haa toon to Liidi Jeeri Bon Buuɗi, haa toon to Ɓoki Jawe, Saare Wuro Goobooɓe, mbiyen toon Kajja Diallo, jam hiiri e ma giɗo. Ɗum noon, yo en mbaal e jam, banndiraaɓe tedduɓe. Njaaraama e kettogol.